Kamɓe ɓe kelli quoi, mission ji maɓɓe ɗin, kamɓe so ɓe minima na o fuku ko direct. Ouais. Ha. Joni ella ala. Aray ɗo miɗo habbi on. Na problème. Ewte ka suudu ñalliden. Mi ndaara ara nden ñande waɗa e bewum waɗa ataya. Ah, ko ɗum welta men. Ella ala. Ah, andi minen ko men wonɗo. Piiji ɗin ko men suuɗi tuuɓe quoi, mais jama on, woɓɓe no andi men, woɓɓe anda men. Na fof kadi suusi men quoi. Donc, minen ɗum ko secondaire amen. Min kadi miɗo yaade ɗo. Bonaali, bonaali. Ɗo wondi ɗo e goɗɗo enteɗo Kaba. Kanko e Kevin en ɓe arde men yiida men yewta quoi. Kevin o gollo ka DPJ. Y a pas de problème. Miɗen gollidude. Min kadi toujours laade mi da ɗimmo jam on tosta o. Awa, awa. Men yewta quoi. Awa, awa. Nawa, ella ala. Patron. Awa. Ah, d'accord. Ala ɗo welta quoi. Ay, si min yawno andirde ɓe. Et puis accu mi yaha mi da tosta o nan. Wona mi dog. E téléphone an ƴeewi, effectivement, mi jonni ɓe. Ok, ɓe anndi. Mi jonni ɓe. E o gorejo an ka DPJ ɗa, mi faalano mi noddude. Ok. Parce que ɓay mi soodi téléphone, mi naɓi mo jonni mo ka DPJ. Trasi téléphone o. Et kadi, le téléphone est sur écoute. C'est bien. Donc, ko mi innuma kon. Andi, aduna o, ɓe innay ko mo ma bonan ma. Gaño ma, ko takko ma. Mawɓe men ɓen makanay en, wo kala ko ɓe wi'i en waɗu, waɗen. Kono kala ko yi'uɗen hiɓe waɗa, wota en waɗu. C'est-à-dire, ɓe inna, tout ce que vous me voyez faire, ne le faites pas. Donc, min, ko mi faalama wowlande, c'est d'être patiente. Ka mi woni ɗo hannde, elle, elle sait que a maayi. Elle sait que min wonti ma popoti gooto. Ko ɗum si mi innuma no woodi yimɓe, ɓen ko na en suusuɓe. No woodi yimɓe, ɓen ko na en ɓattoɓe. Ko ɗum pullo innata, ɗo ya innude, yo Allah senndindiran yo huɗaaɗo, ko ta Allah hollindira. Donc, yeggu. Hocca. Na? Laara. Ko ɗum? Yehe. Mi weeti ɗo, miɗo waɗde ɗo sport ji. Ko ɗum ɗo jogude fii poids on yo ɗuytoyam. On tigi on anndi ɗe balɗe fof tension mon no ƴawde. Mi tawi mi waɗu kulol ngol. Awa ya duppi de. Kulol ngol. Na wi, yettude Allah. Aw, a duppi de, mi o tigi, mi laati sikkaji ɗa heewi. Wallahi. Na. Alhamdulillah. Awa, ɓe kam. Wondaɓe fof nen jam. Alhamdulillah. Ah. Mi foti de famille. Awa ya duppi. Wallahi. Ndiyan ko loonde. Loonde. Ɗuma. Loonde mi sottinino ja fayda. Bi camion no ga. Nde fusirno ɗam. Mi ɗuman min e nder ga. Awa, am tenni en ɗo. O, loonde fayda. Kaka salon ga woni. Ah, mi hakkili. O, no ga. Ala. Frigo no ga. Nene. Acca. Eh? Ay, fuy. Aw. Ala. May nga salon toon. Ɗuman ne. Ala. Yo, ko Allah waawi en wallude. Donc, tagaaɗo, a weltotaako haa illa haɓɓeela. Mais min piiji buy hari nene ɓe mankayno, min mi faamataano quoi. An mbiyan a faamataano. Parce que goɗɗo kadi siɗa yiɗi goɗɗo, goɗɗo si wonnima ko boni, an a sikkay ko moƴƴi. Hay si on tigi wonnima kadi ko moƴƴi, a sikkay toujours ko non. Donc ɗum si mi inni, min hari ɓay lan yiɗi mo, mi yawataano yi'ugol piiji goo. Donc ko mi toroto on, ko yo yaafo. Piiji buy no hakkundeeji men hannde, ko ɗum ɓe innata, mo boni, o hettay. Anni e bonɗo, ko tambantilooɗo. Wano o jeune jo ɗo, min, hari mi anndaa innde makko buy buy. Mi nani noon soy soy. Donc, no mi faamiri noon kadi, ko o ɗo kidnappunoo mo ne. Ko kanko? Grand, grand. Min ɓe nguma. Ko annduɗaa o mutti ɗo fof, ko min kidnapnoo. Kono grand, mi fenanaani ma boy. Ɓe fof a labinay wiya ko en ɗiɗo. No, anndi kono immini la mission o. Min ko ɓe immini la mission o mi waɗi. Mais ɓe nguma, mi fenanaani ma, ɓe nguma ko gorko boy. Na debbo no on ko gorko ɓuran. Min kon jiwo ne. Jiwo ko mi hendi ko mi naadi e suudu taw mi haɓɓi juuɗe e koyɗe. Mi haɓɓi e hunduko. Kanko tun e Allah makko anndi honno firtiri ɗum ɗon dogi. Mi jokkiti mo kadi minuma une semaine lan jokkiti jiwon kun. Jiwon kun o yehi mawɓe nangi mo. Joƴƴini mo ka maɓɓe. Mi yehi min e nder ko mi jokkirta jiwon kun kon. Mi jokkiti jiwon kun haa e buruure goo mi ari mi jooɗi ɗon. Ɓe mawɓe ari tawi lan jooɗi. Ɓe hiwri lan. Ɓe lanndi lan ko mi joƴƴini lan ɗon, ɗon jooɗetaake. Après mi expliquani ɓe. Mais no mi haaliri noon, fiita ɓe faamu quoi. A faami? Mais mi fenani mawɓe ɓen quoi, min ɓe jiwo on ko ɓeyngu kotan. E jiwo on o yalti e juuɗe, o gorji tigi tigi, o sonji men moƴƴa quoi. Fii no hendoroɗaa. Fii no mi hendora mo. Mi ari, e mawɓe ƴetti lan naɓi, ɓe hollan ka maɓɓe. Après mi yilliti. Mi wonno e bimbi nden ñande, mi aroy mi noddi mawɓe ɓen, tawi mawɓe ɓen alaa toon, kamɓe ko tawi ko sagata maɓɓe on toon. Mais ɓe inni yo mi yowu, si min sagata on ko kamɓe. Sagata on jonna lan ɓeyngu ma. Après mi yehi, no jiwon kun yirnora ko fuɗɗi fesude, ko bandijo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. E Jalika, ko min ko mi bandijo. Après mi convaincu ɗon grand jour, mi convaincu mo haa kanko tigi o inni ko goonga, parce que jiwɓe ɓen ko noon ɓe wayi, si ɓe faalaaka jooɗagol e dewgal, ko noon ɓe gerdata, ko ɓe waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Après on noon o jontinan jiwon kun. Ñande jour mi waɗano jiwon kun nden, ko anndata ɓeyngu ma on, min mi anndaa si na ñandeejo. Ñande jour nde waɗano mo nden. Ko nden ñande kadi sagata ko iwri ɓaawo, mi anndaa ko ɗum ko luugol mi piiti. Donc si mi faami ko an kidnap no ɓeyngu on. Ko min mi ko majji ɗo fof, ko ɓe imminina ɓe kidnap mo, na min ɗum hay, ko min Allah mari juuɗe mo, ko juuɗo kadi mi ittu kun quoi, parce que ko na déjà. Ari donc neene ɓe ɗon anndi. Ko kamɓe imminina mission o, ko kamɓe ukkina min. Neene. Hannde ko wonɗen ɗo, inni hin. E surindireegol. Ɗum gonɗa yiɗi ɗon fof. Ko mi woni hoore e binda. Ɓay si mi imminaali o ɗo o watta. Ok. Si mi yoɓaali mo o watta. Neene yo. Na. Eyi, kan woni ɗo. Déjà taw, est-ce que aɗa anndi binda ɓeɗe ɗimmojo jiwo? Aw, mi nani asi fo ɗo jooni. E, oɗo on yiɗila mo alaa téléphone, ne? Donc, acci en ndaar, kam mari ko goɗɗum. Mi addana mo kan kadi, na? Heɓa jooni téléphone. Jiw, jiw, min mi anndaa ko mi sina ñande noon de. Sabu ko mi waray ɗum quoi. Parce que na anndi mi heɓa mbuɗu ɗum. An ka. Yo. On jaaraama tan. On jottoɗa. Jooɗe, ɗo. Ɓattude. Neene. Neene! Téléphone mo mi jonni on on, ko wonɗo yewtude on fof, police on no anndi fof no woni. Suudu ka jooɗiɗen ɗo, caméraji no nder ga mi installino ɗi. Ko wonɗo yewtude kon ni, so memi lan ɗo mo, ko pick-up sori arata. Mo ɓaawo ɗo ɓe ƴetta ɓe naɓa. Ko yewtuɗon kon ɗo fof, lan enregistré ɗo. On yiyo téléphone ɗo? Jente. Ko ko yewtuɗen ɗo ni. Jooɗo. Mini a jooɗo. Donc, on tanti warugol ɓeyngu am mo mi jombi dewgal sunna e fari. Min, so ngowli ɗo mu, so ngowli ɗo mu, en haɓay. Allah wallay noon ngujjo ñande wo ñande o ƴetta ñallal gootal o hokka wujjeteeɗo. Yayga. O woɗuɗa kon fof, ko noon woniri. Bi ñande aru, bi ñande ɓe aruno ɗo ɓe yi o a waalike ɗo. O mayɗo no yimmo. On tension mon ɗon. Si on fillitike wowlugol ɗum. Ok, alors, commissaire. Allô? Oui, mon commissaire, ça bouge ɗo. Vous allez bien? Ah, meɗen ga. Ok, ɓe wawi naatu. Ko ñoli yo luuɓay tante. Allah wirti yo. Donc ɗo, min noon, mi ɗuɗɗinta haala. Mi sikkuno, On wonayno lonto neene. Mon grand, ko waɗɗon kon fof on jaaraama. Action. Assalamu aleykum, jamaa julɓe. Haray mi weltanii on fof mon. Ko ko wonɗo wiide men juwi ɗo, haray wonaa jikku amen non nan. Min mi bonaa, oɗo wonaa bandi. On faami ka? Tawi ko fof ɗo filolankaaji de. Ko juste hollugol on exemple ji ko woni feƴƴude. Min waɗde kon kadi ko fii anndintingol en ko woni feƴƴude kon ko saare men hannde ko fewndorɗen ɗo ni. Haray min weltanike on fota, wonaa seeɗa kon ɗon perte temps mon on kon, suivon men chaque fois ko internet, haray min weltani on fota wonaa seeɗa. Awa champion. Ɗo feƴƴa ko Nene Guli yewti kon, parce que film, meɗen film na fii ko min waɗira ko boni. Film ko waaju. Film menen ɗo ko min jannoɓe. En fait, ko ko wonɗo yiwde ɗo feƴƴi, du début à la fin, haa épisode ka wonɗen ɗo ni fin, miɗo ɓuri e tanƴinaade ko waajagol yimɓe ɓen men woni waɗirde ɗum. Fii honɗum yo yimɓe ɓen ekkito waɗugol ko moƴƴi. Ta yiw tun goɗɗo sikka o ko moƴƴo, no ta yiw tun goɗɗo sikka o ko bonɗo. Ko Allah anndi moƴƴo, ko Allah anndi bonɗo. Enen non en ɓanginay waɗugol ko moƴƴi. Donc haray kala ko men waɗi goo e nder o film ko tawata welaali onon ndaarayɓe men ɓen, meɗen tori yaafuye. Min Ama Champion haray miɗo ɓaawo mon. Si Allah jaɓi kadi en haray yi'ugol série keso ɓurayɗo ni kadi, inchallah. Haray o jiwo ɗo ko tagudi gorko o mari. Tigi tigi, min kilnapaali mo de fi warugol mo, ma ɗum ko juste ko ranjo haali kon ko waaju, haray jama fof no weltano. Allez, continuez à vous abonner sur la chaîne Guinée Live.